maɓɓe kala yo renan fof woni koye jande pawɗon konngol taɓɓol ko ene wayno goomu pinal ngal wonko jogoni en hay soko seeɗa won fuurankagal ngal ɓe ɗiɗo hollude ko adi nde eɗen naatana yewtere nde ɗum ɗon goomu pinal oɗon bisma e dingiral ngal bisimilla moɗon noon bandiraɓe ƴeewe no moƴƴi jeekon ngoɗo weejo tawi ko weejo fuurankagal hanki so neɗɗo yi ɗum haqqille muɗum ma won ɗo jogi hanki ko nananno woni hen kadi ko jiyanno ciftora hanki jiya ko wodno hanki ko ganduɗa hande so tindama sukaɓe hewɓe wonen ɗumen tan ko aya o tawi ɗum meeɗano ɗum yiide ganda ɗum en jii ko woni ɗo gila e ñantugal ngal ha e koɓe jogii ko woni ɓirduɗe ɗe woni burle ɗe nde wonno pulagu kam so haalama tan alay saago ɓirdugal tawete burgal tawete ko alay saago ɗum ɗon woni anene de lasɗi pulagu ɗum woni tigui anene de gendi pulagu en ƴeewi caccugal ngal gila e wutteji ɗi wutteji takka hen wutteji anen de gobaɗi en ƴeewi cacci ɗi ɗum ɗo foof ene tindina en wonde ko ni tigui fuurankagal wayanno ɗum jiida e koltuji hande ɗi ganduɗa fuurankoɓe ɓiɓɓe fuurankoɓe paggirima ɗum tawi paggiri ɗum koye leƴƴi goɗɗi leƴƴi ɗi ganduɗa wona jiiduɗe e fuurankagal wona jiiduɗe e pine anene de pulagu kono noon hande ɗe natte meɗen ɗi poltima gonka meɗen kono noon firtani wonde ko gonnoɗen e dow mum ko ene soofi saabu ɗum ɗo mo yiɗɗo fo ene andi anen de sofani gila e ñatugal ngal gila e paɗe ha e gude ɗe gude leppiɗe gude goro ha nene de hutteji ɗi ha e kaalaji baɗaɗi e koye ɗi ɗum ɗo fof so tawi neɗɗo ƴeewi ɗum ene ande tigui rigui nde ko fuurankagal hanki sofani ñatugal ɓurani ɗo yodde heddi noon aduna yaha tan kene ɓosi ha kono aduna ɗo ko ɓosi ɓosi go foof dey ko yooɗi kam fatani tan woppede wonko foti woppede tawi koko soofi wonko foti woppede tawi koko yooɗani tawi koko jalni koko hersini kono ko ganduɗa yooɗi ene farnore ɗum neɗɗo fotani ɗum woppu hande noon ɗum ɗo heddani en tan koko foti ɗo tuba ko nder folklore ko ma wona tan sahaji baɗini nde yimɓe jaltina ɗum ma wona tan sahaji ande jombaggu nde yimɓe jaltina ɗum kono natti jeeyede e gurdam meɗen ñande kala e te tawi ɗum fotano wonde ko ɗum ɗo fonno wonde gurdam meɗen ñande kala ɓiɗɗo pullo kala ɗo yiya yata o heftine saabu so tawi Amadou Hampare Bane wiya wonde so tawi omo wiya le verbe est créateur wonde ɗemgal ko kañum heftinde neɗɗo omo haala ɗum kono noon ɗemgal ngal ko heftini neɗɗo ko fof ne kadi koltungu ene jeeya e tigui rigui jeelode neɗɗo o saabu neɗɗo sa sohlima o ara tan mbawɗa heftinirtemo oɗo de koye leñol kaari no ɓuuri jeeyede walla pogama koye gollewol leñol ko ɓornanteri ndi ko koltungu so haali noon nde ganduɗa ɗo jeeya ɗum noon waddene tinnoɗen bandiraɓe ngal ɗo ñantugal tinnoɗen nde gartirten ngal anede e gurdam meɗen nde ballitortoɗen ngal saabu ngal hersinaki e ngal timmi angal yaadi kadi e diine mo gonɗen e muɗum o en ken mbiye ken ɓiɓɓe julɓe kono noon hande o sen ƴeewi e reedu fuu dendagal koltuji ɓorneteɗi ene famɗi hen koltu yaadugue anen de e diine meɗen tawi noon koltuji meɗen hanki ɗi mawɓe men cosaan joguino ɗin ko comci ɗi ganduɗa jaaduɗi e fuurankagal jaaduɗi e diine meɗen ɗum noon en junnata ko e nder yewtere nde ko en jii guire meɗen en jii tigui rigui koɓe goni ɗo ko en jii guila e nebam en jii maaro en jii liɗɗi en jii lijim ɗum ɗo wanende bon lijim en ni ene yawa taw wanende ko pinal kesal kono haɗata ɗum ɗo fof jeeya an gandi ko e nder pina men lamɗam en eko nandi hen ɗum ɗo fof tindini wonde ko ñamele meɗen hanki e ñamele meɗen hande fof ndendi ɗo fuurankagal noon kono mawɗo Oumar Ba hewno wiide ni yallah yurmo yafomo ko Foutatoro au Carrefour des cultures dendagal pine ɗe kawriɗo cafaro hen soninke hen jolfo hen serere hen en wonde pulla hen fof kawriɗo kamɓe fof ɓe ndendi woodi koɓe jiɓini koɓe jibini ko woni fuurankagal ndeke ɗum ɗo fof firtara degré ɗe leñol wonata tan ko leñol ngol ganduɗa ko kam tan ala ko jiggoto ala ko jillata e muɗum kono ko jiggi ko e ko jille muɗum ko fof yatawde e wonta neɗɗagal leñol ngol tan ɗum noon tinnoɗen en junnata koye yewtere nde on yandi on enen jiyan ɗum guire meɗen so tawi goomu final wonko ɓe keɓori haalde hen bisimilla mabɓe so tawi ala koɓe kalata hen en jii weejo ngo ɗum noon ɓe jarama yimre ɓe ɓuri wadde ɗum noon ɓe similla mabɓe e ko yaawi ɓe mbaɗanen yimre nde kettoɗen ala ko
Oh, dire Umar. Oh, dire lagi. Oke. Majil mikro. Majil mikro. Wanani yala walungeni men yara Yesu mimi euni futa toro futa kongeni men wanani yala walungeni men yara Yesu miso miji mafuta hanki mijamruto ne maya wengaina kare sira gale mojer futa toro Futa toro, koledi dine, lady serna be waliya be meden. De walala timungale futa nenam, balala nyuru me futa nenam, wade sabu alla futa nenam. Futa toro, koledi dine, lady serna be waliya be meden. De walala timungale futa nenam, balala nyuru me futa nenam, wade sabu alla futa nenam. Nyanya jamara gale futa meden, nede pina le futa men hanki, wallahi futa beldo wailima. Nyanya jamara gale futa meden, nede pina le futa men hanki, wallahi futa beldo wailima. Hata cheren en cheren, ko enen dendi dem gal me kokotal, galwana sara edem de. Hata cheren cheren, ko enen dendi dem gal me kokotal, galwana sara edem de. Karande pimi hami juli, mimi nyago yalla bam tufuta, yalla bam tufuta lady nduwanani. Karande pimi hami juli, mimi nyago yalla bam tufuta, yalla bam tufuta lady nduwanani. Mimi euli futa toro, futa kongeni menduwanani, yalla walungeni me yara Yesu. Mimi euli futa toro, futa kongeni menduwanani, yalla walungeni me yara Yesu. moƴƴo jaram ko enen keɗani koye men ɗum noon on jarama gomo final yalla sendir doole yo Allah ɓeydu mbawkaka so en jawti ɗon en junnotako eɗen tawi e gurdam ha ganden hooli oɗo gorko garɗo yewtande en sabu so tawi en noddi neɗɗo yo yewtan en ko adi omo yewtana yimɓeɓe ene mori ene yooɗi ene haani yimɓeɓe ganda holi kanko ɗum noon paaɗen ko e yidde andinede holi bobolode holi Doro Gueye hol kanko ɗum noon waɗante ɗum ko Oumar El Hadj Thiam andine en hol Doro Gueye. Yo foyo lappi. Ɗum noon ade men ade makko
fewniraaɓe o wona e fewnirade en kettima e yewtere sukaɓe nde walla yimɓe sukaɓe nde en nani tigui koɓe kaali Fouta hankkino wano ene wonirno e kadi hame wariɓe on Fouta kadi eggi e kono noon Fouta o so eggi de ko Fourankoɓe tan kadi goni ɗo Fourankoɓe wonnoɓe ɗo hankiɓe ko ɓesgu ɗumen woni ɗo ene haani yaama tawi jamanu yaara kene wayno sahaji wona goori kono sahaji ɗi fof de e wasde wonde goori ene hanno wooda ko dontuɗen tigui rigui e tamiraɓe meɗen ɓe tawi sen jiyama ene ande tigui rigui oɗo ko Fouta hanki oɗo ko Foutanke woni ɗo ɗum noon yo wor ko heewi ko caliɗen majja yo wor ko heewi ko caliɗen wasa wonde ɗo yo wor ko heewi kadi caloɗen wona ɗo eyyi ɗum noon bandiraɓe eɗen ñaaga enen foof arɓe nde kettoto ɗen berten noppi meɗen nde wonno addi en ko heɗade addani en goɗɗum goore men fof nan woppi haaji muɗum e hammo muɗum ko fonno wadde ene ari gam yidde hettade ɗum noon tinnoɗen berten noppi men haqqillaji men fof kokken ɗum yewroɓe ɓe keɗoɗen koɓe kalata ko mbara eɗen naftoro sen kooti kadi mbawen ɗum haltude eyyi Dede Moussa a jarama bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi e wimi e mbimama on calminama e inde on manama e jettode e inde gueno jurumdero jurmotoɗo o jettode godani ko gueno joom binde mawɗo to jaati to golle to sifa e to inde sikki ala sen dokkama yen jangto gurdam bobolode wona ɓurde on andudemo walla ɓurdi on jokkodirde e makko ma taw ina haani seɗen koddiri neɗɗo men ko biyeteɗo tampanowo leñol ka addi kattande mum eɗen poti etade andande ɗum e andude boli ɗo rewi ha yetti ɗo yetti ɗo bobolode jayre yewtiyankoɓe labtude haɗa biyanke casɗo kanŋe mbuure joom gollal jibina ko ñande capantati e goho lewru bawte ma mbiyen décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho 1971 to cahi ndogu ɗum woni ko winda e kayitaji ɗi kono sen duttimi e taarih gonɗuɗo men taw bobolode jibina koye mayirɗe hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi 1971 bam 71 72 jafoɗon bammakko wiyete ko Malal Samba Haw Demba Djibéri walla mbiyenmo Muniru Assel Mamadou Coumba Hawa Sargane yummakko wiyete ko Mayram Oumar Fati Wuri Mbañu doro Mayram Abdoullahi Mamoudou Ragi Wuri Mbañu waɗi jangde mum lesre ko Saare Ndogu koɗon kadi o fuɗɗi janguinede alkuli Pular guila e tolno garwanijo e yesso ceerno makko gadano Pular kono Ali Galadio Thiam to Maɗama o jangi kadi to Ɓogge nde o natani rogere adande hakkundere o waɗinde koto lycée Bogge nde wonno bobolode ko kumpaɗo beele mudduma mettugol hakkille ko debbo walla ko gorko ko suka walla ko mawɗo sibu seedemo hakkille e honƴude e jangde bobolode naati e dilol France woni l'école française ko law e on tuma ɓe o natnoɓe kala keccimo ndeke ɗum ina jiya eko addani duuɓi makko ɓeydede ko gam o wawa nadde école e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 1988 bobolode heeɓi bervi mum taw alanamo sikkitare wadde dokkemo kelle caggal duuɓi ɗiɗi pat ɗon e nder dural hakkundere mo Bogge woni lycée de Bogge bobolode heeɓi bac mum ɗum wonno koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho 1991 tawi kadi ko bac C wadde dokkemo kelle e raɓɓiɗinade e gurdam bobolode 1994 o heeɓi dog math et physique ko ndeɗo hitande kadi o heeɓi maîtrise makko to faculté de science de Nouakchott wadde dokkemo kelle 1995 Mahmoud Malal Gueye heeɓi licence en physique e jaaɓi ha tirde Nouakchott
taw ko nokku biyeteeɗo institut supérieur scientifique 2000 o heɓi seedantagal makko biyetengal CAPES woni certificat d'aptitude du professeur de l'enseignement secondaire to l'école normale supérieure 2000 à 2012 o witti ENS ngam jokkode jangde makko woni école nationale de l'enseignement secondaire woni duɗal guindiwal jangde hakkundere e nder hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi caggal haare syndicat ji o riwa Nouadhibou o fettoya to Vullaniya e nder diwan Hoodere Harbi o heddi to de Nouakchott e ballal Guéna guila nden omo waɗa jewte omo rokkiri kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Mauritanie ko yewtiyanke jewte pini e dartiyanke hay so tawi o wona fannuyanke ko wittiyanke kumpitiɗo mo katantagal liggilngal nde wonno ko hiisiyanke ko scientifique mathématicien physicien to banggue hebloji e humpitoji golle o waɗi hitande ɓeydugol jangde to duɗal hakkude leyɗele ɗo Burkina Faso OIR centre agro-hydrométéorologie heblo agrimet ko yowiti e gandal weeyo kam e karallagal kesal jottodiral e télécommunication omo gollodo e radio Ngendi Mauritanie guila hitande ujunaji ɗiɗi e jeegom e rewrude FM Nouadhibou o fuɗɗori koye ɗemgal France o sosi toon yewtere lollide wiyetede repère du nord ko adi ko hoorejo radio ngo hono Abdallahi wul Ikhtari ne tesko feɗɗitare makko to banggue pinal o waɗimo e yewtere Pulaar wiyetede yewti Fuuta nden aranno ko mawde woni aljuma waktuji no gasa ɗiɗi ha waktuji goho amo jamma ko kanko e nanda makko Dawudu Samba Ndongo mo kaydimɓe Jawra Sambe Nayo wondude e Boukary Dia Amadou Boukary Dia e gandal makko e pinal makko e on tumo o waɗa joɗoniɗo woni correspondant radio Ngendi ngo to FM Nouadhibou taw koye Pulaar e France foof caggal ɗum o heerori nder yewtere o innirinde sifa hanki pinal hande ko ngam ruttude teddungal e darde nden fedde kam e mandidde cehilagal makko e Oumar Ba Mboyno yo yurmede Allah wone makko Malal Sambe Gisa ko hen jeeya Hammat Moussa Diop ko hen jeeya Yaya Ndiayne ko hen jeeya gorko mo juude jeeri bindande e leppi bobolonde pentol makko guddi caɗele rewɓe huude e tarik Gana Sunjata ha Fuuta Ganna mo Tooro deftere jimi innirade bobolonde lefol jimi Pulaar lefol Nelson Mandela o fiiri ɗum ina jeeya hen lefol Thomas Sankara ina jeeya hen lefol Martin Luther King ina jeeya hen puɗal Mauritanie yanade laamu babbo mo Côte d'Ivoire bolol ndimagu tawi kadi o ndiɗum koye Kadiat Malick Diallo sehel hono jinnaɗo men Dawoud Abdoulaye Deme Afrique duuɓi 50 jeytare lewnu ñifi woni ɗo nde nande koye France o windi ɗum inde flamme c'est éteinte Cheikh Baye tawi kadi ko professeur mawɗo sehil makko leppi lowdi kam e bindande aduna teskoɗen bobolone ko keblo mogoji eltinowo ete kadi ko gaciyenke ngara le grand guitariste ina jeeya eɗo hoɗani Hammadi Gawdil Ba to Thielil Halayɓe Mamadou Ndiaye to Fanayi Ngatamari woni Salli e Haruna e nalankoɓe wabɓe ɓe mbawa limtidde ɗum ina jeeya ko andinimo yimɓe piliyankoɓe hewɓe kamɓe e nokkuji kewɗi to Sénégal e Mauritanie kala ko keblaɗo bindol e karallagal haala e haaliyankagal ne haaɗo e jangde e bindi Pulaar nde wonno ko nehano e jaati kadi o mawni beeli mumen hono mawniraɓe makko Amadou Malal Gueye Bocara Amadou Ba hono hoorejo Bayino foyre ɓamtare Kadiat Malick Diallo e ko nendi hen ko ɗum waɗi e kala saaha bindande makko ceerani e bayyinede e jayde foyre ɓamtare ko ngam guilgol makko e ɗemgal ngal e tabitingol jokkodiral makko e ɓen tambiɓe fedde ɓamtare Pulaar e Mauritanie mawɗo men Bilali Faye ko hen jeeno wadde dokken nokelle bandiraɓe ɓaade woni mbiɗen ko jubbande e gurdam professeur Doro Gueye
ndeke en mbawa jangtodade golle ma bare Mamoudou malla Samba Hawa Demba Djiberi korsude Mounir Assir Mamoudou Coumba Hawa Sargane koddane takko duudi Mamadou Demba Galaji Hillemani Boucar ɓokki dugo sare nayere dugo e sam hani kacce dancati yole Coumba yoli eti yo ma yalla keɗede boborane waɗi jewti limtindi e nder wuro Nouadhibou ha tengti noon to galle Pular mo fedde ɓamtare Pular e Mauritanie o windi defte tarik yankoje kono ɗe cuwa taw muulede ina jeeya e ɗen tarik Fuutatoro o windi gurdam Soundiata Naare Mahane Konaté lellirɗo Soundiata Keita e Dade Awlibi o windi jime 60 pawɗe bandiraɓe sehilaɓe en mbawa haltidde gurdam bobolode nde tawno ɓuuri deftere kono kadi en mbawa lemsude ha fagide nde tawno mawɓe men nanɗo tawi ɓe ɓurɓe en gandal maraw ko peewalagal tan ɗum noon Dede Moussa koygol e yeeso ma a jarama musidɗo miñiraɗo Oumar El Hadj Thiam ene wayno ko joom boru loppara boru muɗum ko sami kala hocca watta hen ɗum ɗo ko rogere makko tigui rigui nde wonno hakkude makko e bobolode ko hunde ɓoyde seeɗa ɓe fuɗɗima andodirde ha gandal ngal jibini hankkandi enɗam hakkude mabɓe ɗum noon so tawi o siforima ni bobolode ene haali nde wonno ɓe ɓoyji en jaɓantu joni gueɗal meɗen dewgal hen ko adi nde kanko musidɗo bobolode mo ƴetto konngol ɓe mbi kamɓe sukaɓe fedde ɓamtare Fular eɓe joguinimo bismago tawi ko wiyeteɗo a jaɓɓama tawi waɗan ɗum ko Abdourahmane Moussa Dieng woni Abdou Coumba bisimilla fuɗɗorade inde Allah joom yirmede huɓtodinde aduna heeride hewde to lakara jettoɗe koɗe Allah tabɗo windere yirmede huɓtodinde aduna heeride hewde lakara laamɗo ñalawma diine ko on min ndewata ko on min ballikini yo o yawtinmin laawol poccigol laawol ngol newnuɗa e dow maɓɓe ko alda e tikkandeɓe kati ɓe gona majjinaɓe amin a jaɓɓama koɗa a jaɓɓama giɗo leñol a jaɓɓama an ɓiɗɗo pullo guindi yanke basorɗo koɗo tedduɗo teddinɗo ko woni ko woni sali wontude ma wonkinade ko wonade a jaɓɓama koɗo tedduɗo e nder gural ceerno Boubou Diop wuro diine wuro gande tawi pinal e aada kam sofani hayre golleri yama ko wuro nayi kuuna goolejen jaabo aynaɓe cora e nayi ɓirdude mumen cakko rewɓe rimɓe defta lacceje ɓiraɗam yuppo hunude e bahe ñamoɓe modde furɓo kono tedduɗo pulagu min e maɓɓe kala mi mbima bisimilla kono joom fulla fedde wallore Pular bismima fedde ardat ko fedde men notima dendagal ɓesɗo hayre salminima dañƴo arde mo dañani kala duwima balɗe juutɗe battane moƴƴe e maɗa guiɗo leñol yakar fulɓe tamɗo hande gawal mum jaɓi hande rendede gawal mum e dow yidde ko mum e neɗɗo hono mum yewtan min bobolode ciftinamin aduna ko hoddellode dañi renda e bandum dañi kadi renda e bandum bandiraɓe ko dental tan foti wonde enen kala sagoji men ko beldal tan foti wonde enen kala hakkunde men liggey e jangde wona goƴe men so en ɓornima o wutte en ɓortani ma en datto ketto ardiɓe en so en noon ɓurnima walla en ɓurnima an ɓe ɓurɓa dental men nawa ko ndenduɗen leñol ɓurata so rentani leñol homtata so gollani leñol walla faɗɗata so wallani leñol daɗata so janggani
ɗum ɗo fof so hiɓima e nder men artata tan janggo koye nder men mboɗo hewno wiide noon e mon nanɗo noddago kala yo ar kañum kala adda ko jogui kala ko ɗum wawi wonde kala ene ɗum wawi wade kala so kala tawti kala ma fewnu kala garɗo kala yo arde cuusal kala daro e pewal kala walla dawal kala muñal kala kaɓe karallagal kala wontane en enen fulɓe malal kala ene wayno hono no mbimi nane ni tan ko joom ɓuuro loppata ɓuuro mum ko saami fof hoccade wonno ko kamɓe goni fedde ɓamtare pular ko alay saago tigui rigui jeeho mabɓe ɗe mbawa wade ni wadde ñamri pular teskoɗen hen tigui rigui wonde ko hono ni tigui foti wonde ko hono ni tigui sukaɓe poti wonde ɓe jaɓɓi jaɓɓal mawɓe mabɓe hanki deke ha joni futtuɓe hayre gollere hersani deke eɗen jogui lomtiɓe ɓennuɓe ɓe ɗum noon yacanta en tan so wona mbiyen bobolode bisimilla e yewtere meɗen nde mbiwɗen titono muɗum ko juɓɓudi alma magal Fouta ɗum noon bobolode bisimilla mawɓe ɓe nandiri wonde yen juul futuro ha kaljiren nde puɗɗen heɗade yewtere ande bobolode goore men fof noon yo andu ko ɗum addi ɗum ko heɗade so tawi goore men fof yeehi yo andu kadi wonde wonko lucci ɗum noon hay goto jaam luuhede ko heɓori yewtade ko en meeɗa nande jewte makko en meeɗa yiidemo en jiimo hande wonko addani en hay goore men hooreya so wona ha nana ɗum nofru muɗum taw janggo e jaam ene naftoro bisimilla